Derrabe on jaɓɓa ma ha shirya min ka jawleru hirde banovowa hande ma ɗum altine jamdi jenai jemma en tammi wondugo ha shirya min ka jawleru hirde derrabe mi jaɓɓi ki on ongondi be derɗiko moɗon Safiya Sali hande ma banovowa en tammi wolwango on hala kawral hore yimoɓe nden bo mi wonai feere am min cupti debbo goto kanko wiyete Zainab Zobia um gimowo mogal jiwal Adamawa kanko hande tammi ɗen jaɓɓa go ha shirya min ka jawleru hirde e nonnon kudidiraw am Abdu Goma dediraɓe miɗo siftora on darte min do weyo Facebook DBS TV officiel nden bo on tammi lartugo shirya amin ñande jumɓare jamdi sappo jemma yahango jamdi sappo e go min ɗon gettira on be vindango min ha gonɗon fu on e jaɓɓama ha shirya ka jawleru hirde be derɗi ko moɗon Safiya Sali mi fuɗɗagal jungo am nyamo Zainab on jaɓɓama Safiya Sale mi yettima ko ɗuɗe inshallah hande nda mi nder sare barka sare yottunde ha sare baba dotti wamo Allah ɓamti daraja inshallah a yettama ko ɗuɗa debbo pottuɗo mashallah yettama ko ɗuɗi be notago ewnanda min jetta derɗiraɓe mi lortogal jungo am nano emi mari kudidiraw am Abdugoma Abdugoma assalamu alaikum Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Safiya Sali en hirti jam Alhamdulillah No somri Alhamdulillah Hande en kebi diyan sedda duala Banni no pewol Inshallah banni Hande kana minari aboni Ayi ay hande minasti bieli pewol Banni Nam en geti koduda en geti kodo men tilimdo Vietedo Zainab Zobia En gada mo jabba ma boy haja Oliru mendu hirde En geti bo sobirabe men paddaroba En kala altine fu to jam kikide bana hande inshallah der wakati garan ki seddani en kokkanbe kubaruji tilimdi ko yarata be yeso inshallah Safiya Sali mi yettima Abdugoma ko dudi derdirabe ngatani min hakkilo ba mi vi on hande e bolwana hala kautal hore yimobe dembo en sukti gimo mo kaljiwal Adamawa kanko tammi den hirdugo bawo do min tammi mabbutugo lamba yewnu min biyo mi ray modon ha gondon fu ko bo vallinde modon do yimobe on jabama derdirabe bano vo wami andi Abdugo ma wodi to wanci diga nder lesdi Cameroon ha yasi lesdi ga waddanko en kubaruji Abdugo ma hande bo dum ya taskani na mi taskani en kubaruji tilimdi insha Allah hande bana bida mi wieli a yallir ya mi firi sedda sedda der Cameroon be yasi lesdi Cameroon insha Allah amma en fuddira be Douala wuro meden tilimgo Douala insha Allah en fuddira ton be Jojet en jahema daren asawere do falde Douala di dabre wadi jonde mare ha Douala do ardungal ardani do falde Douala di daba bietedo maître Denis Fampou be wakili joma ko bietedo Zakaria o Useni ha jonde mabbe be gewtidi be ardani be dinaji fere fere bana limam em jawro en be ardani be patule fu be jodi be darwidi ko yarata jiwal mabbe yeso yeso bana ko larani sababu corona virus ko dudi hewi Safiya Sali andi jotta opere mai bezdita ke opere mai ummita ke birniol ya Douala be Cameroon ko dudi hewi kanju wadi hore jo Douala didaba ewni julbe andi Douala didaba lati fattude ko bo wakere ha julbe buri dudu ha Douala kanju wado ewni hore en julbe ha ton o hawri be gambe be dotte jobiete do tundi kambe hollita be nobbe watta ha be faddo opere coronavirus ha jiwal mabbe den fayinta be hollita lima en noebe wadata ha julille ko larani lotugo juude be watugo sumantaje to ha fodde wadi hunde be lari goddo be corona no be wadata be makko to ha bo goddo so yonki do corona no be hosita gaware ma ha be yarande ha babal ugo mum parbe wolwi dum ha ton ha ragare jonde mabbe bo be hokki be kuje tinde bana gel hydroalcoolique be hokki be sumantaje be yabe semde ha patule mabbe en don gadana falle Douala di dabre barka be hore jomare Denis Fampou be wakili jumako ya Zakari Useni ala yara falle Douala di dabe yeso yeso bon e yelana be hayru be tokkitani da sumay do wara heba be limam en wazu ha juli le be kollani do watta daytina opere coronavirus ha birni wal men Douala inshallah
Summa Amin Abdugo ma derdirabe en dari wakilujo ardani do faldi duwala didabre kadi o hauti ummatore mako gam hollutugo be dede no be kuwirta be sewa ku be labe ndam gam hisgo nyaw corona virus en don tokiti be kubaruji meden nam en tokita faimbe kubaru men tilingbre en jan ha funange lesdi Cameroon tanani funange anana be toa en jan ha ton dare en fahinta dum wakili en gonnati gadi jonde mabbe ha ton do ardungal galdima jo gonnati bi'etedo Grégoire Vongo ha jonde mabbe be darawiji no be gatta ha be daitina coronavirus ha jiha mabbe alare be kolli no on lotirta juude no on ornoto limse je faddago opera coronavirus be holliti himbe no to ha on tawi no kurende don mari corona limse to hani be borno ha be janno kure mai be yalliri ha babal bana tasha motaji ha lumo be larti no yakeji himbe ha ton horejo gomnati yalliri ha ton o wolwani ummatore mako o holliti be no be gatta be de dayo tira be opere coronavirus no be tokirta sardi gonnati bo hani kala babal tasha mota fu be mara babal lotugo juude be kala natto mota bo wata sumanta yare modun be tokka faddago opere coronavirus ha funange lesdi Cameroon en getti galdimajo gonnati Grégoire Vongo be tokkutugo wallutugo ummatore mako ko ha jiwal funange lesdi Cameroon ay tama abdugo ma derdirabe en dari der wuro Bertoa galdimajo gomnati jiwal funange yaldiri bana der jangille ajamiya en non babe to ummatoje kawrata gam wasu agobe de deno be kutinirta sardi gomnati gam hisugo opere corona virus en don tokiti be kubaruji men nami tokita kubaruji men tim isafe sari jotam yara en ha wuro kribi ha sera mayo kribi mi andi tema kodo mede wowi o gwato nonana hendu mayo sedda en janto ndo ardungal no hu bello tokkiti laru makko andi diga be lammelimo don tokkiti laru ha nokkuje fere fere ha lokkereje fere fere heba o larta no e wuro kribi yahirta yeso yeso yalliri ha lokkere lokunje ha wuro kribi o yalliri ha ton o yalliri nokkuje fere fere bana gese be kujeji lokkere lokunje do ardungal horejo lokore no kunje wadi bollide makko haton bollide tilindo jabbi nuhu bello jabba matilim dun ha bollide makko bo wolwani ummatore makko o wi muskulaji be mari ha lokere lo kunje o wolwani galdimajo gonatu nuhu bello hollimo sar di be mari ha to muskulaji bana kolarani gese be hala babal andi ko dudi hewi ummatore do mari muskula do sendugo babal o wi kan ardanto do o wi kan ardanto to do o wari haton ko mo wi fitinaaji je mari o wolwi hokke be boli e mabbe o wi gonnati don be mabbe jungo hudam be mabbe kala muskulaaji mabbe fubo o nani o hosidi inshallah di tammi yottago ha horejo lesdi Cameroon do ewnita bo ummatore do kunje jo jonde jambe narral be fere fere be jogotira be lenyi fere fere dum fu en fu be Cameroon en gettinu hubello be ardungal tilingal ngal wadata ha wuro kribi inshallah insha Allah derdirabe en dari jabbama dum wakilujo lukunje wadani wakilujo ardani do wuro kribi kadi do ardungal mako o yaldiri ton gam lartugo dede valdinde gomnati do lokkere mai en don tokiti be kubaruji men nam en tokita be kubaru men fa en tilimgol sa fe sali ko larani pijobe pijille tamre kosde bibbe Cameroon horejo pijobe tamre kosde Cameroon bi'etedo Tony Concessao wadi jonde makko asawere do ewniti bibbe lesdi Cameroon pijobe pijille tamre kosde fu ha lesdi Yasi ewniti be habbe lorto ha lesdi Cameroon gan do taskara pijille tamre kosde hitande ujune didi be no gas didi je warata to jam insha Allah kanji wadi ewniti be garta ha lesdi mabbe Cameroon gam be darwida be tasko no be gatta habbe fudda taskana go pijille tamre kosde je warata mauri to jam de bo inshallah be tammi fuddugo taskaram mai ha birniol duwala to jam inshallah sawere do en do yelana bibbe lesdi Cameroon pijobe tamre kosde fu hayru Allah walla be heba be jogito pijille tamre kosde Cameroon be yara de yeso yeso inshallah inshallah derdirabe en dari de kawral gal be kawri fijobe lesdi Cameroon gam taskaram fijirde tamre kosde afcon hitande ujune didi be nogas e didi maurito jam kadi en dari engi de taskaram fijobe mai be puddai wadugo fijirde mabbe der berniwol duwala ha daldal fijirde andirangal be panda a next stadium kadi min don tokkiti be kubaruji meden
nam en tokkitabe kubaro men tilingol fayinta amma en wurto ha lesdi men Cameroon en yaha lesdi yasi lesde Afrika en jan ha Tanzania tanani Tanzania safia sale o lesde der Afrika lesdi Tanzania en jay maton darem bawo wade horejo lesdi Tanzania John Magufuli en andi jotta undum debbo bi'etedo Samia Suluhu Hassan lati horejo lesdi Tanzania der dubi nay garand ito jam kanko on lato to horejo lesdi man bawo wade horejo John Magufuli nam kanji wadi en don bi amo barka barka en bi'a onorebe barka barka be hebugo lamo nay non do yela kuje bani on hebi o lati ke bo on debbo arando de lesdi Tanzania je ho satalamo kanju en do yela namo hayro juldo bo Allah yara mo yeso yeso be jogago lamo lesdi Tanzania inshallah summa amina derdirabe en dari dede kadi lesdi Tanzania wadi asar ardido lesdi dido der balde sali den dembo en dari vice president mako debbo o tammi ko bo hositi ke lamu dum fodde ko hitande ujune didi be nokas e joy ko mandama ko timma gam o hosino dum diga hitande ujune didi be nokas kadi lesdi di wadi asar goddo mawdo en don tokkiti be kubaruji meedi nam en tokkita be kubaru mon tiringol latungol bora garewol inshallah do fayinta en jaha lesdi barkanteri lesdi Congo Brazzaville nam hatom e gadi subol sawere do kambe ma ko larani subol hore jo lesdi Congo Brazzaville dari dudi hewe anduno un Denis Sassou Nguesso wondono horejo lesdi Congo Brazzaville dubi sali di amma wari ragare lamo makko kanji wari asawere do be wadi subol haton be himbe fere fere inshallah kanko fo yalliri Denis Sassou Nguesso gawdo yela fayin o lamo dubi garandi ha lesdi Congo Brazzaville no yelana mo hayro no yelana be bo jambe de ende ha lesdi mabbe fodde ko subol ma hangol timma ha be keba horejo keso fa hen inshallah ha lesdi Congo Brazzaville inshallah derdirabe en dari chubongo ardungal lesdi wada ma ha Congo Brazzaville der balde salide en dari kadi ardido lesdi jonta jokanko funi o don tokkiti gam yogo wada chubo tema o tammi tokkutugo be lamu lesdi dido abdugo mam yetti mako dudi na mi yetti ma safa sali ha do mi hadata ko larani kubaruji be habani en hande inshallah sawere warande fayne en keban fere to jam inshallah inshallah ayetta ma jetta derdirabe mi lorto kadi zena mi jamma ha kubaruji de abdugo ma wadane wodi ko besdanta en do manjum da to wala kon besta ta do mai tan Allah subhanahu wa ta'ala summa Allah ya rukulesti kamruni yeso summa faddun besharu hallobe summa amina ayetta ma ko dudi derdirabe ngatane min hakilo jotta kadi mi yara en nani ngimol abdou pullo benanta konkujo jet bismillah Full be, tell me the need of be, how come you're full
sande choppan dongo fulbe Fatima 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 di fulbe Fatima Fatima wara honda mo sande yara Derabe en lorto yake en getti Abdul dan mama kadi be gimol mako gol pullo Abdul goma wodi ko bezanta en do mo wodi ko bezata kanjum mi do wi'a bibbeji meden wala to yide yarata goddo yide foti yarama ha alha banga mako lejo fuun yide on tegal sai en bango tira en narra en darwida en getti da mama to kora be yarugo dabiyaji me yeso yeso inshallah sa fesa e wa getti mo ko dudi jonta derdirabe kadi en gonti be Zainab Zubia jonta mi yama moy woni Zainab Zubia Safia Sale aita mako duda Masha Allah ni wi'ete do Zainab Zubia na kondo lesti ata ma wanga undere aita ma ewa Masha Allah lati boki mo pede mgal fulfulde ewa pede mgal mbumre na be hausare mi morto na pat ado wolwade bo boddum pat mi do wolwade Ah barka barka. Ya sha Allah yitta ma dembo jonta fayma en don tokiti be hirde meden e dikande on fuddi gimi dum sana ana ko magam on gidi dabiya modon wadi on subti yimugo. E gimollo en kame hostir dum sana on ham. Na'am. Ngam kanyum wadi gimol mi fuddi gimol hande dubi jeedi di kom do yima. Na'am. To mi hostir ngol basana panni mi resi. Kangol nga ko mi yumma. Mi jodi idam petel ko mi do janga ekol mi yidi hala gimol masinta to banni man to mi jodi ko konkur ha ekol sai mi ganya ga dalila mi yidi hala gimol mi yidi gimol mi yidi hala wamarde so futo mi do lara film hausa en do fottina mi masinta no be do wadira to banni man non mi bo de mi yummi ko mi yidi tam taw mi do der manta gam nane ma refa mi da fajjira on Masha Allah wa ita mako dudi minumi derdirabe pami Abdul ko mai wudi ko jaa e mi yino mi jamo jotta kan do yima do do yerdo saaro en mana ko bo be anda ado nyuki yima ba nonno ho to saaro nam kam naam hande be wala duya Allah ya fobe amun ya rabbi naam mi wala dada mi wala baba naam to banni man gimol ko mi fudda gimol tan man law law do sai man sa fami jamida na to mi yimi banni do sai mi nyukka mi hokka be gimol man mi nyukka mi hokka be gimol man hokka be nanta mi hokka to baba wari banni himbe jije andi mi do yima sai wara be umrami mi yimi nabe sai mi hokka to mi hokki daande amoni ko joda don no nandi be Aminatu Uwale lawu mi giddo gimol Aminatu Uwale masinta to sai daande am don nandi be jemaako to mi yimi bannido sai mi hokka be jilla mi don nyukkina mi da famiyam anda to yende famiyam andi kam ne man warti problem masinta wala ni no kava ai to amma banni man be baudi Allah ne do yaa yesu yaa yesu warti famiyam man pat accepti jabi be jabi amma wobbe ko jotta be yida be yida yowa na'am banni manon ah baraka baraka useko safiya mi andi wodi to en jata fahinta jotta en siuto sedda inshallah mi andi en jay benanta chochet fahima nan en gimol Zainab Zubia lorto yudin na'am ga mai farin hali zake uban maza alhaji amadu baba dan pullo kabige masada babu mai jada kai ga mai farin hali zage uban maza baba so kuma da kuma talakawa Allah ya baka girma dole so barka kariyar masada so gano bayanka jengol
biya ka ka zaman to sadauki babu me kariya ka baba amadu dan pullo sannu umda farlisti duniya do manama pullo tanu pullo marado pula ku ande mi do yimda pullo tanu pullo zainab zo biya hande da min den da wara ado wallo ya tutte tutte jaini ti baba wala ko mi wawi amma min bo mi fondo Shigo babu ya kai ka zauna babu ya kai dole su gaida kai nayi jinjinar da kai Alhaji Abadu baba dan pullo baba so kuma ni guna babu ya kai ga mai farin hali zaki uban maza baba so kuma garko an talakawa chilmina go emana baba so kuma hande mi yotti lesti ba men be en lorto yake jitta Zainab mi yamete e ko wadi on cubi yimduko baba dan pullo ho ko wadi mi cubi yimduko dotti jom walla bamti daraja nga ko wadi ko mi jodi mi donana ko baro baba Amadu dan pullo wadi dubi joy min bo mi do revani nane ma ko mi jodi aduya mi yidi to mi nani ko baro goddo on je do wallo ya dubbe yaho ya yeso fainta do vallita ko onon kam do wadani kugal khairu benyi boya galloro valla himbe dubbe do vallo ya talaka ba aminenno to kanyum do fottinam to kanyum wadi mi mboko mi donana ku baro man fabbi mi andamo andayam amma kanyum wadi mi yimdi babam heba ngol yottamo ngol velamo kangol wadi mi yimdi mo min bo mi cubi heba mi yimda mo onana dande yam kanko bo min bo onana ni wot ni haduya mo do nana ku baro mako yidi hala mako be kude hayruje wodo huwa sha baraka to fodi ayetta ma abdugo mami andi tema wodi mako mi do yetta daro be mi do yetta Zainab Zobia be daraja finata dum o hollata ko duudi heewi inshallah mi do bo ewnita himbe be foti be dara en jotta ha wayo meden Facebook DBS officiel on foti on dara amin to on goni fu on acca bolide modon do bo WhatsApp amin inshallah fo de ko mabita lamba me yeso sedda yotta mi jaman Zobia ba ha gimi mon do on gimata do on yimda hi ado yimda himbe ado yima fa hinje finatawa bibbe fulbe nabe bo lenyi fere fere ko bo on je yimdugo himbe tan ko be je yidde fu oho mi do yima dabia al'ada fulbe kangol mi artiri gam mi di hala fulbe masinta wakire dadam wobe fulbe to kanjum wadi babirawam mbumlesti ngawndere to mi do yima dabia al'ada fulbe mi do yima al'ada mbum je babirawam mi do yima bo takiyare hausa mi do yima gimol yide mi do yima bo gimol je album sedda sedda non andi mi fotay mi viya mon koyo mi yotti haaje amma jotta ka yotti de de ma ha jotta mi yo habda sedda sedda naam to jotta gimi noy amari be de lisafita do mandi ha jotta ro kam mi fotay mi viya mon mi mandi gimol ko mi yimi ta mi fiwa don jur gimol man mi yimi duudi mi leeli himbe duudi mi yimi je mere bo duudi mi yimi je bangle bo duudi mi fotay mi viya ndali safi ko mi yimi kam mi fewa naam kanjum ka barka Safiya anani banni jotta ko woni to yarata en fahinta insha Allah jotta Abdu Goma fami yare nani gimol Aisha Fadila lorto eden be Shoshet bismillah la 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 oh ho ho
maison. On écrit pour les femmes, on écrit pour les hommes. Comme moi, je n'ai pas fait l'école, je suis enterré là où il y a pour les hommes. C'est ça dans la ville, on écrit partout. Quand je suis sorti, le gardien m'a attaqué, il a insulté, c'est moi. Nous tous, on t'écoute. Je ne voulais pas parler, mais les gens me regardaient. Nous tous, on t'écoute. Wallahi, ça m'a énervé, j'ai enlevé mon foulard, j'ai adassé Simeren. Je lui ai dit qu'aujourd'hui, moi et toi, une personne. De l'école, les gens qui écoutent, fréquentant enseignants. Après, on nous séparait. Je suis parti au Marseille. J'ai accepté un téléphone qui s'appelle Ambourier. Non, non, Aïcha Fadila, on n'appelle pas ça Ambourier, on appelle ça Android. Pas ça halal, on appelle ça WhatsApp. Je suis entré dans WhatsApp. J'ai mis ma photo, c'est mon portugal. J'ai trouvé l'homme de ma vie. On ne dit pas portugal, on dit ça profil. Il m'a aimé beaucoup, mais quand il m'écrit, c'est ma soeur qui répond. Tout ça manquait de l'école. Aïcha Fadila, on n'a pas oublié, parlez-nous de votre amour. Oui, mon chéri, je t'aime, tu es mon ventilateur, je suis ton climatiseur, tu es mon amoureux. Je te jure, je t'aime, je t'aime. Mais avant de mourir, il faut m'envoyer tout ton argent, chérie, je t'aime. Les gens qui écoutent, fréquentant enseignants. Dernière, en l'autre, qui est Ngeti Aïcha Fadila Abdouko, mami, andi wo ko bezata en dogi mon mako. Ko jannuma alari soinde janginde ko wadata ko Aïcha Fadila wido dum gonga masitin. Useni saro en acce bibbe men janga jangirde ajamia be islama. Islama ka lati dole bawo don on acca be janga ajamia ga on lari muskula to ajanga ko waddata kanjum o witata en hagimo do wazo wazo to bibbe meden be saro en meden sa en gata bibbe men ha jangirde wala debbo wala gorko be pat en gata be janga heba be anda ko windugo be jangugo bindi dun nafan yeso inshallah inshallah o ayta mabdugo ma en getti Aïcha Fadila dembo jonta mi siftora e jojet yeseda wada lamba gam himbe iwna en lofta en ha hirde meden dembo jotta fayin Zainab Zubia mi lototo jamugo ma e bawo fulful de bolle to fayma yimirta bawo fulful dem do yimira be al adam mbum na biaman mi do yimira na mi do yima be hausa to yira kam mi jamete hausa kam ha kamero anani de ko ba jodi ha Nigeria kai hausa kamrun mi do yada kalka be fulfulde mada hausa kamrun mi nani a barka mi mauni jibe be hausa do kai on wadi warti ko fulfulde ma mi wawata boddum ba mi wawi de hausa na barka na safi an tokitani insha Allah jonta en don tokitini be jamde no don e dembo jotta mi jamete fayma dume wadi yimobe kawrata hore mabbe bana gimobe fere
yimobe on do anti hala yimobe on do andi hala sanaji man bo no sanaji toy pat do mara sadirmaaji gonga o banni manon amma ba min kam wala sadirma be mabbe be pat ngam ko mojo be mi tawi arti am yimobo mi do hokkiti dum daraja hammirawo to be fuddiri bawan bo mi wala problem be mabbe mi wala masala be mabbe ngam ko wadi do je peppeten je bawo ma be do hositiri am derdirawo be mi tawi yeso bo mi do hositin be wobbe hammirawo hammirabe am wobbe bo ajjirabe am to mi wala problem be mabbe amma basoyde kautal hore amin do kuje man min fuya ke fere to mi jodi do dama mi ko wadi do dama mi min habda min haura hore min hautata hore bana luttube min habda min haura hore yata to banni man non tawi min kam onanti min bo mi pamaro ander mabbe to dum do dama kam amma ko dan banni man ko moy do habda onandi sadin maka wona nasana ko jetoy to banni to jotta bana ando awi hammirabe mada be ajirabe mada wala mo abaditi ha ton bana jotta ewni fere je woni aminatu wale on addiraw mada dalila makko wadi a hositi gimol jotta baditaki be bana awo on kauti on kebi bana kautal bana on gadi kautal hore ko on gada gimol bana onon tato ayimda be bana baba sadu ko wale ma on gada gimol gotul gol burata marugo daraja do yimugo am fere mada oh banni min do habda sedda sedda jotta man fo min do sukli be sungurlaaji man nandi sadirmaaji man do don sedda sakkuma ba min kam yaake fere mi jodata na kugal gimol tan woni sana mi do huwa sanaaji man mi do wada ba commerce to kanyi wadi yawwa mi do wada ba filu mi dudai jodu ko babal gotel to amma ba to mi jodi do min do mari projet wadu ko gimol man be hammira be jiam man mi do mari projet man to Allah mu wi inshallah kanjum ka na ma en ko sa lesdi to Senegal salam alaikum Senegal alaikum salam rahmatullah sanne sanne a jarama welti man no fe a barka noeton wallahi mala mi songo min jarama min kado pullo tamina hala ko tamino welti no tanne non o means getti on ko duuda mi juri ma fulbe kado hedi e dukku aduna a barka noy inde bo inde ko Ibrahim yetti mi yete so Ibrahim so a yettama ko duuda jarama e jodi do e Dakar e Dakar naam Zainab Zobia be Safia Sali don homne ni fulado wallahi cerno astonaajo badda use ko jamni eh weltimande sadi no feino wallahi weltima yebo mi so do do wallahi no welti to mino mami gettima a welti on jara ami rabbi on jara bon feyi merci use ko les di Senegal en getti ko duuda Burkina Faso Ghana se ko to fu be la rugo shiraka jawlero hirde Safia Sali jotta on foti ewna ami ha lamba do ko bon acca boli do man do WhatsApp ami ko bo ha wayo Facebook inshallah Salamu alaikum. Salamu alaikum. No inde diga tue? Inde amma Hassan diga Douala. Hassan diga Douala fatude tue? Fatude Bali. Bali. Oh. To ajapama? Yami. Naam, mito hira be Zainab Zobia. Dumea pezdanta min doton? Oh, Zainab, me help me Zainab, me say ke be give me back with you, be a full full day. Naam. Me yala ke o Allah kam o fine o yima ko buri bo o manta full full day. Naam. Then bo wodi ha mi yi e bo to mo kollodon do ro yima o do manta jangille ke ba bi te janga. Aisha Fadila. Yo wa wala promotion jangille. Naam. Dum boddum dum wallan leñol men en janga en jangina. Bani. To Allah walluve Allah okuve kugal bongal yeso. Amin. Ayettama diga Bali. To so ko shinke. Ewa. Nam Fadila anani ewa Fadila mi Aisha Fadila embolo wanta Zainab anani ko wi ko abezdanta mo sedda.
to mi yetti mo Allah barki di nane ma der rawo jullo katorana banda derda hayru banni yawa assalamu alaikum assalamu alaikum to ewni aminta on nanta television on usta volume television on besda je telephone heba en famto tira to wi on nanta to ha tele du yata sam safi asali wodi ya yarata enna insha Allah abdugo mami andi jenta fahimma mi lortina en je nanin gimul zainab sobia benanta shoshit lorto yudi na'am safenya karya al adam bumi safenya karya minyak karya misalnya kar al adam ya sawuna wal adam ke jotta zena mi yamete a foti pistana min be bumre do kam dume a viya no hagi mol mada do to do kam a yami am wolde jihani mi jaba ma na'am amata wolo be bumre ga min nanata wol be fulfulde ye min nanata be bi manane mayo ko de bingel ladi bingel yahi de jitita ko ladi bani dabiya mun al'ada mun kanjum wadi mi yimi be man law bo min bumjo lesti adama wa ngawdire kayon wadi mi yimi be damgalam heban banta al'adam dabiya to la dalila mbumen do dum mahobe faande lope do dum ku gala aminon ase yawa mahobe faande lope do ku gal amin wadu ko kul kwal je rotto ko nyiri je asli do dum ku gal amin fefugo to patun ku galamin kanjum wadi mi yimi be dapiyamin al adam ban banta daraja al adam insha ko ne mi yejitita al adam banni ha jango mi do banta de be daraja barka ha do kan ayyata sai tammi yawo abun da fesale ekito kuje jur insha Allah insha Allah problem to Allah mu mbumbo jabban to use ko ayi hausa telefon assalamu alaikum assalamu alaikum no inde diga to Assalamualaikum salam. Naam diga toebo. Diga gaundere. Naam gaundere. Fat. Naam. Naam. Min naam. Min don fame, min don be Zainab Sobia. Ko wi atamo do gimi makko. Mi Zainab Sobia, mi yotti ga me susei, mi do yi gimi ji makko fottani am masin. Ya barka. Mi do beddena mo boddua Allah hokkumo bawde. Amin. Min fu min bumjo mi yi gimalo yimdiro fottani am masin. Nani ko wi bo ha gimol mai? Mi yi gimaman vodi am masin. Mi do darjina dede no darjin lewol mai do fottani am masin. Ah barka barka. E lotana dabiyaji meden. Allah ni hokkumo sa'a. Amin. Min do mato tiriso ko juru Allah ni yarun mo yeso yeso. Amin amin on gettama diga gaundere siute jam. Tokite ni eno go amin da lamba don leste le modon inshallah be inkirda be Zainab siftora be be gerba na en patake ji ko en keba jangu ko ma inshallah be warande en janga na be gonga assalamu alaikum na'am safia weyo mai tayi dembo jotta fahin Zainab mi loto to mi yamma e Zainab diga dubi no on fuddi yimdugo mi fuddi gimol amma fodde ko mi jaba yamul ji yamiyam na'am ida mi furti bangalam na mi do jogi bingelam burai le binai on mi fuddi gimol na to banni hande bo bingelam man do mari dubi jeedidi na holli dubi bingel ma oh na
banni mi fuddi gimol do kam barka en ko sa telephone safia assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah no inde diga tebo inde ami said diga fatude blo 11 hagal village jabbama awa na min don kira be Zainab Zobia dume a bezdanta min do hirda mi do yelana mon khairu mi do hofna Zainab Zobia naam poti ni ambe be dey gini ma ko di minani ah barka o don wondi be mon haddo ala balde sedda pata Allah yaru ko gal ma be amin amin ayettama use ko en komni himbe fatude village Newton Aropo be block 11 inshallah be yasa nyala banni afikoma inshallah na ko sale di Nigeria salam aleikum Nigeria aleikum salam alaikum salam aja hirti jamna no inde jamno nyalli na ku de alhamdulillah diga state to yewnata sera ka mona god na min so sei to min getti ma no inde bo ha inda salma daga Nigeria jos to bo dia yetta ma ku dudi Hai sai kuma dalam yetti yo to sa ko jur min getti on diga state jos kazina Lagos Abuja pour on jarama safia fode ko en lota shirama midi en ja en dara sedda wallinde kautal azel al bayan be conclusion jet de en loto inshallah amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadri khairihi washarrihi Umwati ya don umbur wachilimga min kreye group do hale ba min dinga assistugo himbe je bana may bebe sakinta ha prison fe do nana babe do volwa julurde nda goddo mayi be do sakin ha l'hopital ou sen fo valite kanyola min kreye group do don himbe je be sakinta ha l'hopital wo be fer mayi ha prison wala fami goddo fer kadu mabbe prison do be andama to woni ngende to mayi tefano be iru tan fer ha be hosa ya ira kanjodi min kreye group do be himbe gonbe der wuro fuje wala dalila je wala bo jamaaji je ta valita be on wadi min kreye group do je valuto godina islam hande min do mari borru gurman robe don worbe bodon min yiwan min hasnan min wadan ko min watta pat worbe don je ya tawasa je hata ira wala ko ne fere je min tefata min do mari group ka deja complet min do mari mota amin min do mari brancard je amin on lal min do mari bokasa amin don to goddo wari yoni amin do koko soda ta kai soje yugo ma min do mari wala ko goddo sota wadda hunde pat min do mari inshallah ummu ati en de faculté man don objectif amin je ochu ochu go maybe je be acci ha chale dangay be ha haddu lawal malla ha ubita doftaji don as do on objectif amin mi ocha be mi yiwa be mi kasta be mi yara be fayin ha gidan muto don objectif amin ta mi ta un jour mi don wancha mi lara bandu jullo haddu lawal ka kay ko ta ko bani prison ha julurde en do acca maybe men jurbanni be do sakina wala mo suklanta dum to himbe fere dum soyende sede himbe fere soyende margo hikma be andugo daraja hala maydo ko moy mayan en andi amma yo yadama joto yende goddo may fu be sakina dum to do umu atiya wadi dum banni alhamdulillah be isne ustaz zakaria ngam heba wallita julbe heba min wona min andite ha duniya fu sako ma cameroon de jotamin fuddi ya duwala do ngamin wallita min roobe men suklana ko laala roobe worbe wo banni ne suklingo man igato neddo maayina mabbe yona min tan to be yoni goto amin min ngara min sukla min yiwa mo min sena mo min wada bana dina islam be ba sunna nabi ji sallallahu alaihi wasallam wadi ko kazalika banni worbe bo be do sukla min do banni do himbe fere do dilla ya wasa himbe fere do be mota wala hunde on ni je illa se min do kawtinde narral ngam bo fi sabilillah wala ko dum min tefata ton ngam min tefa yeso allah yerdwe azza wajal yetti on min hofni on yetti Sheikh Zakaria Ondoti ko mi beddata do bolide je min bolwi hande do ko moy habta ikkita aran do dudbe min do kuwa bo min do kuwa dum be lahan amma de min gari ha Sheikh Zakaria Ondoti alhamdulillah min fami min ekkita ke sosai min foti min wiya sosai aran no min don no bonna
e luttube do luttube bo to mari haaje no haani kam mabbe mara haaje be ngara kambe bo be ekkita ngam janaiza do je meden en pat kala debbo fu seni habda janga fama wal mo andete goddo fere tawete o mayre fere mako taweni kanko bo andi kugal man o min kapta min kuwa alhamdulillah e nyotti allah e nyotti annabi hande allah hokki am ummu atiya de hala janaza inshallah en don pre moy mai ha du hala do o yidi service ummu atiya en don ha hopital on ko prison en don inshallah tetrabe en gifti kaular kaural albayan aset kadi en dari de devalinde mabbe do ummatoji abduko mawodi ko besa nam en biya mashallah do ummo ere ma pindire der ummatore men julbe ha jial duala ummo ere ma pindire on dari rewbe fu don ko kugal mabbe ewniti rewbe luttube bana mabbe fa tokkita on dari do wallinde ummatore meden sa en darobe en pad en gona bawo mabbe en wallita be heba en jara dina ma yeso yeso inshallah safia inshallah abduko ko sa telephone for de ko jila yeso assalamu alaikum alaikum salam alaikum salam diga tue amedo sambala bama e darle banyo ama e darle banyo ajabama min don kira be Zainab Zobia yowa mi yetti anani hirde hore wala hirde amin dum mabbe zanta min dot ne lari jumol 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 ma ko may veli ma sin fotti wodi sakko daraja ji fulbe o banka to do Allah beddan mu hayru Allah beddan mu fasaha bo ha o yima bandi bana o do banka daraja fulbe do Allah beddu daraja ma ko kanko bo amin amin ayettama siwtu jam kadi diga ha banyo mayo dalle o yettama ko duda nani Zainab ko modo yettuma na'am assalamu alaikum Assalamu alaikum. A euni ado yidi nanto tele maada kanju wadi ayi weyo ma yadata ko anana telephone ma onna hat tele anantata. Assalamu alaikum. Wa amin alaikum assalam. Noye inde diga toy? Jirani daga Bambi kadar ko mayo banyo. Mayo banyo a jabama. Isako mi yetti mon ko duuri en getti ma mbobe larugo jawleru hirde dum ya bezanta min do horeol gewti ami hande be Zainab isako mi arti mi yetti mon ngam dalila modon non en lari Zainab en don nana gibi mako jonta mi jammi andano mo boddum den gibi mako bo potti mi am mo yeso mon hande o don be modon Isako mi yetti ko duudi mi yetti mo machine mi yetti mon bo mi yetti mon ko duudi en do lara mon mi hoti mo mi mon ko duudi mi homni duniyaru fu mi homni yimbe leddi banyo be laamido gabdo yaya yawa bani kadi on getta ma ko duudi Isako safi sali inshallah jotta mi lorto fay mami jama Zainab e dume woni sadirma modon jonta bana do gimdi modon sadir maji min koni do gimdi amin do min wala bajutta bami imni mi howa alal misali do bamin kam bajutta sadir ma ko woni mi mari sadir ma manno mi fotai mi viya min do mi do mari dede ka ko wadi mi wala manager je do suteniam valla mi do gimol ardani do ma mi ardani do am do gimol wala sai non mi do fanya do man non tan habda banni man sedda sedda fodde ko ko kanjo manon mi mari sadirma do ku galam to se ko zena Allah wallu amin assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh diga toy bandam no inde bo haruna diga toy tragider departement mayelu ti ajaba ma haruna sawa mi jabi mutyon to se ko bezantamen naam komi beddan do amin gam naam les autres ça veut dire que de Oudelar et de l'Ariba c'est Hugo Limbero ok c'est important de amener Cameroun Afrique dans toutes les régions du Cameroun comme il dit go à la bête dans le Moudali dans mon foot il te reprise sur ce terreau donc deuxièmement ni mon bébé full foudé c'est important bani
mais aussi il y a un rôle que onon journaliste écrit yetu imbenimo bero beni manatelement badabia be holla milari onini babinge de bureni tereni ba éducation de vie ondina voilà c'est très bien et binge de boromilari monimi kambo ha damugal tudi traditionnel c'est important et puis c'était mi ibe dangomo kanko bo il faut être naturel gata jowati o ittar mo ona naturel ba ko be dem wa resultat da ma anda ko te mon gaza ma kona a jamae mo voilà voilà inchallah to deuxièmement o kanko bo o yenda ni o maya ndir se galma ko tu baru ma alhamdulillah allah ko modali allah ko dali da ko mo enko amin amin ayeta ma ko dudi diga gide na'am Zainab anani bo amami mi mari jamol aha mi yamete jottan noy yakeji modon be wakilijo gomnati ardani do gimobe lesdi Cameroon to yake meden be wakilijo men min kam bamin mi wala problem be mabbe balutube fo mi do yaba wala problem gam mi anda o andi kala bangin do gimol fu do sardi gomnati Cameroon o do mari jobari kala lewru fu do gimi mako ga un sanaa banni daande makko je hokkata himbe do nana do asadi gonnati to jotta ono ana baditaaki be anani hala ko wadu go dereji ha heba jobari do lewru funa o to dereji do be yoni amin min yimobe be kauti amin be vi ha vela min patmam min mara dereji amin heba hani ngam to amari derewol mado be fotay be nyama chomrima to kanyum wani mi do yona yimobe yimobe be fulfulde ba yimobe sahel min yimobe sahel min kauta kore amin meden min kauta kore meden min wada dereji ko be umri men to kanjum tan mi wawata wiko ngam to awadi kimol mada awadai derewol ko gimol madu sala babal patto wadai dere wolni a fota nanga goddo ko siti dane ma fota nanga mo to kanjum wadi to sai ko Allah wallo assalamu alaikum fota on amin ko de wakati don dogga be men e hosa Nigeria Safia assalamu alaikum Nigeria assalamu alaikum on jappa ma diga state to e wa alaikum salam min don nana alaji kan on nan tatele don sarga on nan amna o min don nanne kulli fere fere do nayi na ga don nan tatele o mari boli de didi to ewni ami on dusta je tele on nana telephone uran Safia Sali wakati do yawa be men wodi ko jamata inshallah ami hosa do fodde ko ragare assalamu alaikum Salam alaikum. Hey. Salam alaikum. Salam. Naam, min don nane. No inde? Acheke. Acheke. Diga toye acheke. Diga moyo tanaga high extreme north. To min nani ma, dume a pezanta min be Zainab Zobia. O dai weyo makko do mari billa seda Safia Sali am ngari ragare shiri amen wakati meden fambi te jotta Zena me yamete boli de mada ragare je e be gettata to be mi yettata mi yettan be walli am hado sana'a ji man ngam be fotay ko mi yummi mi wi'a mi feeri am on huwi ha mi yotti dede ko mi yotti do mi arti mi hudi be dudbe je walli am ha dede sana'a man ha jotta man bo bawo bawo dum wari mi hebi imbe jiro valla mi sedda sedda ha mi yotta to mi fotay mi yona inde mabbe non andi wobbe fere do yida be yona inde mabbe to amma mi yettibe mi busibe mbarkidin to dalila mabbe on min bo hande mi hebi mebi kosde je mi yaabi sedda mi do wada tette mi fotay mi wi'a mi yaabi mi dari amma mi do wada tette on taw ha jottani inshallah ko lutti yowa da vodi ayetta ma ko dudi jonta abdu ko ma ambo boli de ma dara gareji naam mi boli dara gareji mi do yetta Zainab Zobia Allah hora mo jamha uro adamawa inshallah Allah bo yara gimi makko yeso yeso en do getta daru be hande pat kala jihaji Cameroon sapo pat be lesde duniyaru mi don homna jawro kolomi garga Allah be zana mo jamo mi don homna bo madame le maire fumbot aje Saadatu Abdullahi
Allah yaru shira ka jawleru hirde yeso yeso sai asare warande to jam inshallah suma amin mi yetti ma abdugo ma mi yetti zainab zubia derdrabe hande ha do garden ragare shirya min ka jawleru hirde diga sare GBS TV min getti on ko duudi wonbe der cameroon tawete be yasi lesdi on pammo don on getta ma mi vaonse asare warande to jam on jaram